Assalamu aleykum, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pin TV. On calminaama, on njuuraama, on mbismaama e yeeɓirde mon Ayaw Pin TV, haa teŋti e yewtere mooɗon dawrugol e cinquième walla sixième numéro mooɗon. Ɗum noon, hannde eɗen njaɓɓo ɗo koɗo tedduɗo, hono honorable député, député de la diaspora, Aboubacry Diallo. Donc, kañum njaɓɓoɗen. Idii fof, hade men fuɗɗaade yewtere men, en ndokkat ɗum konngol, kanko honorable, o salmondira e yeeɓiyankooɓe Ayaw Pin TV. Honorable, min calminiima. Eyi, mi salminiima, Moussa. Donc, assalamu aleykum, banndiraaɓe heɗiyankooɓe Pindi TV. Mi salminii denndaangal mbiyoowo mbiimi e mbiimaami, kala ko mbaawɗaa wonde duunde Aadama. Ɗum noon, mi wii mba e bismaango mon ɗo e Pindi TV, e salminde aussi denndaangal liggotooɓe ɗo e Pindi TV. Mi ƴefti ɗum, mi fawi ɗum e mawniraaɗo o, sehilaajo hono Abou Diop. Ko noon, ko weltanaade ma honorable e temps mo ndokkuɗaa min ngam waawde nootaade noddaango Pindi TV. Ɗum noon, ko no mbimi ni, ko honorable de la diaspora, kanko Aboubacry Diallo. Idii fof, déjà, min ngartan holko woni rôle député diaspora? Eyi, aɗa anndi rôle kam ko rôle député tan, parce que si a woni député, tu es un député du peuple. Ko ngona député diaspora walla député ɗo. Mais député rôle mum ko geɗe tati. Ko idii ko, ko waɗde voté des lois. Woni loi ji gummotooɗi to présidence, woni sarɗeeji. Ngannduɗaa ko président watta ɗum, ɗum woni ko wiyetee projet de loi. Ɗum ummoto ko to président walla premier ministre, nden nde woni, woori nde. Loi goɗɗo mo ngannduɗaa ne waawi arde ɗum o, heewi wonde ko proposition de loi. Ɗum heewi ummaade koye député. Ɗum noon weeɓaani, sabu so a addi proposition de loi, alaa e budda ngadda kaalis mo ngannduɗaa ne waawi huuɓɗinde on projet, proposition de loi. Ɗum waɗi heewaani to député waɗi proposition de loi. Ko refti heen ko, ko waɗde ko wiyetee contrôle des pouvoirs publics e contrôle aussi action gouvernementale. Donc, ɗeeɗo geɗe tati woni ko ngannduɗaa ko député foti waawde waɗde. Eyi. Donc, au niveau de la diaspora, hol on darnde mon heen? Eyi, aɗa anndi, so a ƴeewi ko e oɗo législature, 13e législature, Allah waɗi, dañɗen député, 15 député gummiiɗo e diaspora. Ɗum aussi, en njettat Allah, njetten heen mawɗo leydi ndi. Sabu koye vision makko, gila hade wonde président, o miiji wonde diaspora ne foti waawde dañde yimɓe darantooɓe ɗum. Ɓuri yimɓe, par exemple, taw ko ɗo ngoni, hay sene njaha diaspora heewaani, nganndaani caɗeele mumen. Min, so a ƴefti hannde yeru e min tan, to États-Unis toon waɗi toon duuɓi 20. Donc, hannde ne heesi taw miɗa anndi caɗeele yimɓe, wonno mi wuuri ɗum duuɓi 20, wonaa lebbi 20, wonaa kadi balɗe 20. Donc, ɗum ne heewi. Ɗum waɗi nde président ari nde, wi ne waɗa diaspora 15e région. Surtout kadi diaspora ne nanna quelque 1300 milliards de francs CFA avant la pandémie là, par année. Donc, ɗum ko kaalis keewɗo. Ɗum waɗi on apport fof président yii ɗum, e ko diaspora o ne darani leydi ndi, o miiji wonde ɗum foti dañde député ji ngannduɗaa ne daranoo ɗum. Ko ɗum waɗi haa e o législature Allah waɗi o addi e loi en 2016 nannuɗo point mo ngannduɗaa ne haala député de la diaspora haa woota haa jaɓa. Ɗum waɗi yimɓe dañi 15 député hannde dariiɗo suudu sarɗiiji to. D'accord. Maintenant, onon jokkondiral mo en tant que député de la diaspora, koye ambassade walla koye consulat ji? Eyi, aɗa minen normalement min poti jokkondirde tan koye consulat. Parce que kala leydi ndi ngarɗaa ne waɗi consul, consulat ko ɓuri heen heewde e ambassadeur. Ne waɗi leyɗeele ɗe ngannduɗaa noon presque ko ambassadeur tan ngonata toon, ambassade. Donc hannde nde min mbaɗo nem so a ƴeewi miɗo jokkondiri e consulat gonɗo mo New York o. Mais aussi miɗo jokkondiri e wonɓe to ambassade to. Kono jokkugol amen ɓuri heewde ko yimɓe wonɓe to consulat ɓe. Donc je profite de l'occasion pour salminde El Hadj Ndanga Ndaw, kanko woni le consul général du Sénégal à New York. Kadi omo waɗa heen liggey baɗɗo fayida. Denndaangal ɗum woni aɗan consulat woni ɓurɗo ɓadaade leñol ngol, woni ɓurɗo ɓadaade Sénégalais ji. Donc on min jokkondirta tigi. Woni wuurɓe to caggal leydi to. Woni wuurɓe to caggal leydi to. D'accord. Maintenant, koko yowiti doléance uji ngannduɗaa, parce que so tawi onon kon député diaspora, certainement ko ɓe wonɓe toon to caggal leydi ɓe ngoytata ɗum caɗeele. Mbele hoɗon keɓa doléance uji wonande ɓe caggal leydi faade mon? So tawi eey, holɗin, par exemple, doléance uji ɓurɗon waawde heɓde? Eeyi, doléance uji ɗi, Moussa, Allah jaaraama, a jaaraama, aɗi keewi. Déjà, minen nde min mbaɗata campagne nde tan, mbaɗono e am. Ne wayno so a ƴeewi ko wayno to ɓurmi wonde ɗo États-Unis. Ne waɗi yimɓe ngannduɗaa ɓooyi toon, mbaɗi toon duuɓi 20, ɓe duuɓi 30 haa duuɓi 40. Hannde nde ne njiɗi artude Sénégal. Mais taw a won duuɓi ɗi keɓata hankadi, aɗa jogo won e ñabbuuji. Yo Allah danndu men en, mais ne kula hannde so ngarti ga, taw pour waawde safraade comme no États-Unis ni ne satta e mumen. Ɗum waɗi nde min ngari, min kaali ɗum ɗoon. Haa ngannda, eɗen nganndi, e temps Ablaye Wade, il y a ce qu'on appelait le plan Sésame. Ngannda, so a dañi duuɓi 60 faade dow, a waɗat bénéficier un plan. Mais aussi, ne waɗi plan mo nde président Macky Sall ari, woni CMU, la couverture maladie universelle. Mo ngannda on, min mbino yo ɓe ndentin ɗiɗon plan ji ɗiɗi, pour kala gummiiɗo diaspora, so rentini ɗiɗon plan ji ɗi, ne jogii possibilité vraiment safraade no haaniri ni, tawde so arti wawata ruttaade ala kayitaaji. Donc ɗum ko haare nde ngannduɗaa gila ngarmi assemblée, mi dariima heen hakke ko mbaawmi, te vraiment nana waɗa évoluer no feewi. Won ko waɗa heen. Won ko waɗa heen. Ko heddi ko, so a ƴeewi leydi men wani no leydi Canada, ɓuri heen heewde Sénégalais ji wonɓe toon ko janngooɓe. Donc ndeen a yiyanno so taw passeport ma are gasde, a waɗanno demande, mbaɗa enrôlement, ɓe mbaɗa ce qu'on appelle une valise diplomatique, ummo Canada, Montréal walla Ottawa, ara ɗo e Sénégal, jooɗoto hakke 6 mois pour que passeport ma waɗe renouvelé, nawte au Canada. Hannde nde, ɗum ɗon iwi caggal nde njaadumi e président en 2018 au Canada, kala mum ɗum ɗon, sur le champ o ƴefti mesure comme quoi que hankadi, so passeport uji ɗi ngare gasde, yo waɗe enrôlement, c'est-à-dire yo liste waɗe, nawe au niveau de l'ambassade gonɗo Ottawa, ɓen ƴefta liste o, nelda ɗum consul gonɗo New York, on waɗa, ɓe adda équipe mum, waɗa enrôlement, yehe fewne à New York e nder jonte ɗiɗi nawte. Ɗum ɗon mbaɗirmi ɗum parce que ɓeɗon, so passeport uji ɗi mbaɗino expiré, so taw ka liggotonooɗo a dartat, a wonta liggaade, so taw ka janngannooɗo a dartat, a wawata janngude hankadi. Donc ɗum wonno saqqaaji mawɗi e maɓɓe. Hannde nde Allah walli men quand même, en 2 semaines voire 3 semaines, so passeport ma gasi aɗa waawi waɗane ɗum to New York ɗo ngarta. Donc ɗum aussi ko huunde nde ngannduɗaa eɗen njetta heen Allah. Avantage mawɗo. Eyyi. Ko heddi heen ko tan ko programme goɗɗo mo ngannduɗaa gila duuɓi 2, duuɓi 3, minen député diaspora hamin ndari heen, woni ko wiyetee autosuffisance alimentaire. Aɗa anndi président gila ari nan heen doga. Haa jooni waɗi gap. Gap o minen hamin kaɓo wonde, min mbii ko won wonɓe hannde diaspora ɗo, ngannduɗaa Allah rokku ɗumen moyen ji financier. Il suffit par exemple ko ɓe ngara ɗo e Sénégal, ministère de l'agriculture jaggana ɓe pour que ɓe mbaawa investir, mbele eɗen daña ko mbiyeten autosuffisance alimentaire. Wadde so mi faami, autosuffisance alimentaire, kono yiɗɓe waɗde heen junngo mon en tant que onon wonɓe diaspora ɓe, pour yiɗde nootaade noddaango hooreejo leydi ndi. No feewi bon, parce que min mbaɗo ni mi jaggi ko hannde, ko ndema tan waawi min waɗde développé. Ndema. 70% hannde, a ƴeewi ɗum e ngalu men, foti yaltude koye ndema pour mbaawen waɗde développé. Donc ɗum ɗon no min mbaɗi ɗum, min njehi to ministère, to ministère o waddi min avec leur conseiller. Min njooɗiima on jonɗe tati ɗe ngannduɗaa o wi omo waawi ɗum waɗde, mais e dow taw aan garoowo aɗa jogii d'abord le foncier. Foncier o wonaa ministère agriculture watta ɗum, mais ko les collectivités territoriales. Donc a yahat to koɗɗa to, ñaagoɗa leydi, haa daña kayit mum garɗo hollita ko aan jogii kayit o. Plus aan moyen ɗi jogiɗa ɗi noon heddo ministère agriculture wanma accompagné. Accompagnement ko ƴeewa un matériel adéquat mo ngannduɗaa hannde sa remi ma waaw dañde ko heewi. Donc ɗum noon aussi hamin ndaro heen mbele véritablement ne waawa wonde, parce que min miɗo jaggi hannde so diaspora o nanni heen junngo mum, laamu ngu faami ɗum tan, ma naf no feewi. Pourquoi mbimi ɗum? Parce que min déjà avant même ko miɗo wonde député en 2015 à Washington, mi yaano toon séminaire, kawrumi e tubaako gooto. Nde min njeewti hamin ngayni, o wi kam holto ngummiɗa? Mbimo mi ngummimi ko Afrique. O wi holto e Afrique? Mbimi Sénégal. O wi kam wonde est-ce que aɗa anndi jooni, que soit ça en Amérique, en Europe, en Asie, en Océanie, leyɗeele baawɗe remeede presque natti wonde, ko gasi. Ko onon tan Afrique keddora, te ko min arooɓe mon. 2015 déjà. Donc rawane puɗɗiimi yananeede ko ɓe kaali ko haqiiqa ko goonga. Parce que jooni kamɓe fof ɓe ngarii ɗo, eɓen ƴeewa heɓde leyɗeele men ɓe ndema. Eɗen njogii leydi, eɗen njogii ndiyam, eɗen njogii naange. Naange surtout. Holko heddi? Ko matériel moƴƴo mo ngannduɗaa ne waɗa accompagné, dañen ndema moƴƴa. Est-ce que aussi cikkuɗa kamɓe faamɓe ɗum, enen waasa ɗum faam, kamɓe kadi ɓe ngara ɓe paama ɗum, ɓe njiɗa heɓde leyɗeele, accès wona facile e maɓɓe, mbele ɗum cikkuɗa janngo addoyta caɗeele? Eyyi, accès o, e hakke hakkillam, waɗata facile e maɓɓe tan tawa enen njaɓan remde. Parce que kadi a waawaa jogaade leydi ne tourni ɗo, te fof nan heen, a remaani, a hoppata goɗɗo rema. Ɗum waɗi min mbasi toon ko yimɓe, quand même, saɗa jogii leydi, waɗ feere dañana ɗum kayit, waɗ feere ndema. Kono anan, so a ƴeewi, jomban taw an won ko ngannduɗaa heen, en tout cas, minen to amen to ko ɓuri heen heewde tan wiyetee ɗum ɗo ko leydi taana men. Leydi kaari en. Leydi taana men, leydi baaba men. Tan ha minen no min ngari, so min njehi kadi wiye ko leydi baaba men walla leydi taana men. Mais en fin de compte, il faut ko yimɓe darto, ƴeewa trésor mo jogii ɗo o. Ko ngannduɗaa hannde so huutoraama, so yimɓe cohlaani kene ngara ga e Dakar, ne mbaawi haalde to ngon toon, ne ñaama, ne njara. Jombaani ni taw ko enen wonɓe Dakar ɓe ngummoto ɗo njaha to mumen to. Donc ne moƴƴi quand même yimɓe mbatta heen hakkille, sinon ɓe ngarat kamɓe ne ɓe njiɗi ko liggaade. D'accord. Ma en kaal juste e fannu ndema, kono noon haa jooni koye bannge diaspora ketten, kono yowti carte, maanaam séjour, keɓgol muɗum, mbele caɗeele gonnoɗe ɗe won ko waɗa heen amélioré par rapport e carte séjour wonande ɓe ɓe ngannduɗaa ko ɗanniyankooɓe? Hade men arto juste e fannu ndema. Eyyi, aɗa anndi carte séjour kam, min mi waawata heen woɗɗinaade no feewi. Wonno minen aux États-Unis alaa carte séjour. Soit tu es légal ou bien tu es illégal. Aɗa jogii ko wiyetee social security ma, on woni carte mo ngannduɗaa kala to njaaɗa e Amérique, so a holliri ɗum ko a légal. So a wonaa, a alaa ɗum, a alaa légal. A wonaa légal, mais noon aɗa waawi toon wuurde. Séjour aji ɗi ko ɓuri heen heewde koye Afrique. Ɗum ɗoon noon ne waawi taw hono sehilam, honorable député Aboubacry Gaïde, walla waaɓe no Binta Seck en, ɓuri heen anndude, ɓuranno heen waawde jaabaade. D'accord. D'accord. To bannge ndema, a haalii jooni, parce que presque en ngayni presque to bannge diaspora. Hannde hol darnde laamu foti waɗde, juste famminde ɓesnguuli ɗi banndiraaɓe hannde, kono mbiɗa ni 70% ko ndema jogii ɗum. Aussi, sen yimɓe mbatti heen hakkillaaji mumen, ene mbaawi hannde ƴellitaade. To aussi heɓde aussi autosuffisance alimentaire, mo hoore leydi ndi wiyata o. Ma, so a ƴeewi hoore leydi ndi nde o ari haa jooni, ko waɗi e ndema. So mi ƴefti tan yeru e budget mo rawane o, ministère agriculture ko 40 milliards tottuno budget mum. Mais nder ɗum ɗoon, président ɓeydi heen 50%, c'est-à-dire 20 autres milliards pour wallitde mo pour ko ndema ka ɓura waawde daraade. Donc 60 milliards rawane nanna e budget ministère de l'agriculture. Alors ko 40 minen min ngonno, mais ɓe ɓeydi heen 20 milliards mbele ndema ka ne waawi. Donc hannde nde so a ƴeewi, mawɗo leydi ndi, omo won waɗa hakke ko waawi pour hollude yimɓe wonde ko ɗo woni to poɗɗen yaade, ko ɗo woni ko ngannduɗaa sen ndewi heen ma won développement men. Heddi noon ko enen keɗoto ko laamɓe kaalata ko, ko gouvernement o haalata ko. Parce que min mbiɗa jaggi hannde, ko soit au sud, au nord, au centre, eɗen njogii leyɗeele haa mbayi mo ngannduɗaa adéquat, mbele eɗen mbaawa huutoraade leydi ndi. So wonaa ɗum tan, ko ɗoon jotto te développement watta, te min mbiɗa jogii yaakaar wonde ko ɗo tan woni to poɗɗen rewde mbele ma en mbaɗ développé. D'accord, to bannge haa jooni on ɗon développement, ñannden a haali haala ndema, mo ngannduɗaa ko jaro kalfinaaɗo fannu ndema, hono ministre Moussa Baldé, professeur Moussa Baldé, o yirliinoma e nder diiwaan mo Sud o, to bannge haa jooni centre to, woni Tambacounda, Kédougou, Ziguinchor e Sédhiou, Kolda également. O wi wonde ne hikka ndema ka no yaarni toon ni, on to diiwaan ene ɗamina tan ma hitaande nde ɓur e nder wonde ɗum noon on attend le résultat final pour voir. Ko wona ɗum ko, to bannge politique kalten, honorable député, koko yowiti hannde e député, élection jaafoɗon, hol hannde poids électoral mo jogiɗon onon bannge diaspora naaɓe? Te eɗen nganndi nous sommes à 4 mois des élections locales. Eyyi, aɗa anndi élection ngaji local ɗi ne wayno au niveau de la diaspora, minen min gootata e élection ngaji local. Minen min gootata koye députation législative et présidentielle. Ne waawi ɗo yeeso yimɓe mbatta waɗde local. Kono e ɗum fof e waade noon, Sénégal ji wonɓe diaspora, koko yimɓe mbiyata ko c'est des grands électeurs. Holko firti grands électeurs? Firti ko neɗɗo mo ngannduɗaa a wootat gonna. Parce que so a yii kala neɗɗo hannde gonɗo caggal leydi. Maanaam poids o, c'est-à-dire on ngotta, mais koɗon jogii ko ngaddoton, justement, participation moɗon e nder sumngooji ɗi. Voilà, exactement. Parce que so hamin jaggi toon, gooto fof ne jogii au minimum ɗo koreeji mum walla sehilaa mum walla yaadi mum ɓe ngannduɗaa ne mbaawi dañde ɗo hay so yimɓe njeeyo so famɗi, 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 aɗa waawi ɗum wonnude ɗo. Donc ɗum waɗi wiyetee ko les Sénégalais de la diaspora, ce sont les grands électeurs. Donc élection ngaji local paaɗi ɗo ɗi, ko noon tan min mbaɗata. Même si hemin nganndi au niveau de la diaspora hannde, bon, ne ɗeɓi sattude seeɗa parce que les réseaux sociaux ne won ko bonni heen ko heewi, kono ɗum fof e waade noon, yimɓe nan toon hannde dariiɓe, ne nganndi hannde ko liggetee ko, ne nganndi hannde ko président woni e majjum ko. Donc ma waɗi fof hakke ko mbaawɗaa, en tout cas e influence mo njogiɗaa ga e Sénégal, mbele aɗa wonna yimɓe, mbele eɗen ndanta, en tout cas, pouvoir o, walla APR et sa grande coalition, ne daña la majorité absolue pour les élus, mbele ne waawa continuer programme o. D'accord. Élection ngaji local, aan koye nder commune Ɓokki Jalluɓe taweɗaa. Hannde, e hol darnde mo ngannduɗaa ko ministre Abdoulaye Daouda Diallo, faade ɗin ɗon suɓngooji e aussi to bannge réalisation, parce que peut-être ma o heɓ opposant ji ngannduɗaa ko yiɗɓe jeeɗe ɗin ɗon suɓngooji. Eyyi, aɗa anndi to mbattinirɗaa ko ɗon tan puɗɗo. Aɗa anndi opposant aussi walla neɗɗo wiyde ko candidat, ɗum c'est normal. Parce que a waawaa wiyde ko aan tan wonata, goɗɗo wonata. Kala cikkuɗo ne waawi wonde, kadi so woni ne change, ɗum ɗoon en njaɓɓoto ɗum. Min ko, min je suis démocrate, parce que ɗum waawi ɗum salaade. Heddi noon, so a ƴeewi le ministre des Finances et du Budget, Abdoulaye Daouda Diallo, en même temps maire de la commune de Bokke Diallo. Gila ko nde o ari e commune o, liggey hannde mo waɗi ɗoon o, so a ƴeewi ne serait-ce que de nom, Bokke Diallo meeɗa naneede pratiquement. Koye ɗiɗo duuɓi fuɗɗi naneede. Jiida noon e les réalisations, ko waɗa toon e boyi, ko waɗa toon e forage uji, je veux dire, école aji, dispensaire uji, e même haa e gese sippaɗe. Je crois que hannde, duuɓi 5 ɗiɗo ɓennuɗo, kala garɗo e Fouta walla kala garɗo e commune Bokke Diallo ɓe ne anndi développement waɗi. So a yehi Île à Morphil o hannde, désenclavement gonɗo toon. Hannde a ummoto Bokke, a taccitat la RN2, paya Nguy, paya hankadi wasataake hen haa njaltoroya Madina Ndiaye. Et ça, c'est ça du développement. Ɗum ɗoon noon, junngo makko nan heen. Donc hannde, so a ƴeewi enen wonnooɓe, wonɓe Île à Morphil ɓe, hakkunde maaje, nden so toɓiino, mais so oto ma wonnoo ko waalo ga, toon wonata haa ndunngu gasa. Walla so taw ko ga ngonɗa Dakar, so a ari, aɗa waɗa 24 heures, walla 10 heures de temps en tout cas, walla plus pour waawde yahde nokkuuji ma. Ɗum ko to bannge infrastructure laabi to. Eeyi, ɗum fof koye développement. Donc ɗum fof, ko kanko jeyeede e to huunde waɗetee to, kadi o waɗa feere, o jaggana département makko, o jaggana région makko, mais o jaggana kadi commune makko en tant que maire de cette commune là. Mbele o wonino ministre des Transports, ministre des Infrastructures, jaafoɗa, mbele o heɓino waɗde réalisation bannge laawol e on toon fannu, par exemple? Eyi, o heɓi, ɗum woni mbimami, so a ƴeewi Île à Morphil o, ko fuɗɗino ko un peu avant kanko, mais aussi nde o ari o jokkiti ɗum. So a ƴeewi hannde, à partir de Bokke hannde, ne waɗi laawol paangol directement haa to wuro to. Mais aussi haaɗaani ɗoon, ñanden ɗo nde e tournée président, tournée mum économique o, yimɓe ne njogori dañde 50 kilomètres mo ngannduɗaa ummoto ko Bokke faye jeeri ndi. Ɗum ɗoon noon kadi, so a ƴeewi ko Allah e Nelaaɗo mum e kanko wonde toon. Donc ɗum ɗoon, hannde bilan makko, je dis bien kanko, hamin ɗamini ko président koko suɓotoo mo au niveau de la liste Benno Bokk Yaakaar walla de la grande coalition. Kadi hamin nganndi waɗata mo réélire, wonaa kanko wonde ɓii moƴƴo walla ko wayno, mais ko bilan makko mo waɗi. Golle ɗe. Golle ɗe. Donc haɗa ɗamini malgré le bilan, o heɓata opposant mo ngannduɗaa ko redoutable face à ces élections. Opposant ne waawi waɗde, kono opposant waawaa mo haɗde gañaade. Walla taw ni mbo wonaa opposant comme ça, opposant ɗiɗa, mais taw koye nder APR tigi jiɗɗo aussi heɓtude mairie ndi, par exemple. Eyi, aɗa anndi APR kam, ko candidat gooto tan waawata dañde. Gooto tan waawata dañde. So président wi ko o, ko o tan waɗte. Goɗɗo mo yiɗaa noon ne jogii droit, quand même, yahde to coalition goɗɗo, ƴeewa toon wonde tête de liste on candidat. Mais est-ce que ɗum aussi ma arrange président? Parce que so tawi wonɓe ngannduɗaa ko laamiiɓe mairie e nder hannde 10 ans walla 12 ans, walla plus de ça, ene ngoni heen, mais suɓngooji ngari, ɓesnguuji ɗi njiɗi waylo waylo, mais président ari suɓiima on ɗon. Mbele ɗum ɗon addata caɗeele, hay so tawi wonaa e nder commune mooɗon, e nder commune, si en analyse ma tan par rapport e nden ɗon yiyannde? Eyi, aɗa anndi caɗeele kam, Moussa. Hay so tawi anndaaka ko ɗum o jogori waɗde, kono won haalooɓe ko ɗum o jogori waɗde, ko wiyetee ko candidature unique. Waɗde choisir, désigner neɗɗo ko aan foti yahde ɗin ɗon suɓngooji. Eyi, aɗa anndi quand même, il faut ko ngannden coalition fof suɓoto yimɓe mum. Woni mo APR o, woni keddiiɗi, gooto fof suɓoto liste mum, wiyee telle commune, telle commune, ko ɓeeɗo ngoni tête de liste. Avec la nouvelle loi là, eɗen nganndi hankadi, tête de liste o, so gañaama, ko kañum wonata maire. Ɗum déjà, c'est un avantage. Ɓuri ko ndeen a yiyatno, par exemple, njaaden e liste, taw ko min woni tête de liste, yimɓe ngaño, aan ɓuri mi kaalis, njaha to conseil ɗi nguroɗaa ɗumen. Suffrage direct. Eyi, so jooɗiima jooni, ngaño, keɓta ɗum o, taw ko min wonno tête de liste. Hannde ɗum iwi ko suffrage direct, ko gonɗo yeeso o, ko kañum tan ƴeftata. D'accord. Donc, parti walla coalition, kañum ne jogii droit wiyde nokku fof ko kaari min cuɓotoo ɗum. Heddi noon, so a woni e nder parti, y a ce qu'on appelle la discipline du parti quand même. Parce que hannde nde so mawɗo o suɓiima, ne waawi dañde des frustrations, ne waawi dañde des fortes sanctions, wasata, ɗum waɗat. Mais quand même, a waawaa weltinde yimɓe fof. Alaa e budde ƴeewa ko cikkuɗaa, ɗum woni ko nafata parti o, ɗum woni ko nafat ma aan en tant que président de la République. Mbaɗa le bon choix, heddi noon, heddiiɓe ɓe mbeltaaki ɓe peut-être kaaltide, ƴeewe holno ngartiri, njaggana on liste, à défaut, comme je le dis souvent, eɓe njogii droit véritablement yahde bannge goɗɗo, ɓe mbaɗa compétir. Mais sikki alaa, miɗo jogii yaakaar, so Allah ittaani ko wonnoo ɗoon ko, wonde Ablaye, il va gagner haut la main e cette commune de Bokke Diallo, inchallah. So président suɓii mo. D'accord. Condition. Espérons, inchallah, ko en ngarten koko yowti e pelle ɗe, to bannge haa jooni DSB e Dental Bokke 2000. Holko woni darnde ɗen ɗon pelle e hannde nder diiwaan Bokke Diallo? Eyyi, aɗa anndi ɗum ɗon aussi ko Hade men arde réception ngaji, parce que en njii hanki walla hecci hanki a waɗi réceptionné un bon matériel mo ngannduɗaa ummoraade toon to caggal leydi. Hade men artude ɗon. Absolument. Aɗa anndi so mi ƴeftii ɗee ɗon pelle ɗi, no wayi ngiddotoomi ko fedde DSB, ko Dental Sukaaɓe Bokke Jallo. Waɗa créé ko en 72, en 74 heɓi récépissé mum. Wata ɗum ɓooyi. 74 faade jooni, pratiquement c'est 48 ans, 47 ans. Donc ɗum ɗon ɓooyi. Te waɗi ko heewi. Min personnellement kaaldo e ma, mi woni à deux reprises président DSB. Cikkumi ko 89 à 91, 91 ha 93. Donc mbiɗa anndi fedde nde ko nde waɗi to leñol to. Denndaangal caɗeele dañetenooɗe ndeen, ko mbimami ko 72 faade jooni, aɗa anndi ndeen ɓooyi. Gure ɗe dañaano, mbaɗaano développé noon fof. Donc oɗo association wonno darinooɗo ne adda vraiment changement ji, yahanno ha à un moment donné, période de soudure, so maaro walla diwlin walla no wiyetee gawri natti walla seeri, min coodanno ɗi ɗon ɗumaaji, min ngadda ɗum, min ngusta prix o, mbele yimɓe ene cooda ɗum, mbele mbaawa wuurde. Donc mbaɗa ɗum ko péréquation, différence o mbaɗa ɗum subventionné, mbele yimɓe ene mbaawa ɗum soodde. Donc ɗum ɗon DSB waɗi ɗum. Heddi noon ko dental gonngal ngal wiyetee ko dental 2000. Ngal ne aussi c'est en 76, 2016 mbiyatnoo mi jibina. Ko fedde tan WhatsApp wonno. Ngannduɗaa nde waɗa nde ko yimɓe tan mbanno ɗum, min naatmi heen ko après. Au début c'était ko fedde WhatsApp tan, comme WhatsApp uji men ni, ko assalamu aleykum, oɗon celli, jam fini toon, jam ñalli toon, mi salmini, mi juurima, hankadi. Ɗum ça ne développe pas un pays. Min, nde min ngarni, min mbi ɗum ɗo, eto men change ude. Au moins yo waɗ pied. Nde wiya noon, wonɓe ngannduɗaa paamaano ɗum, njalti. Heddi presque la moitié. Min mbaɗi 2000, ɗum woni ko mi wiyata dental 2000 ngal. Ko 2000 fete par mois. Denndaangal neɗɗo mo ngannduɗaa dañaani 60 ans. Donc ndeen ne, ummaade ko waɗa créé ko faade jooni, e waɗi ko heewi, ɗum waɗi mi yettan ni vraiment télévision Pindi TV, yaade amen voyage uji keewɗi, tournée ji ngannduɗaa, min njehi ko to banndiraaɓe amen pour faamnude ɗumen qu'est-ce que c'est qu'un développement. A waawaa tan wuurde e wiyde gouvernement addu, addu, addu. Il faudrait ko aan e hoore ma mbaɗa créé condition ngaji nguurndam ma. So laamu ari tawma ɗon. Waɗa facilité laamu ngu yo Eyyi, voilà. So laamu ari tawma ɗon, mais oto jooɗo tan aɗa faada e laamu. Ko ɗum woni ko min mbasiytooɓe, ko ɗum woni ko min mbaɗtaɓe conseil. Te sikki alaa hamin njii wonde huunde woodi ko nafi, parce que hannde nde heewɓe e amen puɗɗiima waɗde gese to Fuuta to pour hollude yimɓe wonde développement o ko ɗo tigi woni. Nder ɗum, e nder ko ndenndinton ko, won ko mbaɗɗon heen taw wonaa ni ummoraade e laamu? Et bien sûr, min mbaɗi peut-être ko wattindi ko tan, ko min ƴefti kaalis mo ngannduɗaa. Parce que so a ƴeewi no, ce qu'on appelle les produits forestiers, ko wayno jaaɓe en, murtooɗe en, ɓohe en, e arabi, no wiyetee, gomme en, gomme arabique, ɗacce. Ɗum fof ko geɗe ɗe ngannduɗaa nan to Fuuta to. Mais won yimɓe ɓe ngannduɗaa, mi wiyata leñol ngol parce que c'est pas bon, mais won yimɓe ngannduɗaa ngaranno ndeen kuutorooɓe ɗum. Ngara, par exemple, ko jaranno 500 francs, ɓe mbima ko 250 min njeeyama, c'est à prendre ou à laisser. Ɓe ngoppa ɗon numéro téléphone maɓɓe. Ɓe njaha. Minen ne min ngari, min mbi jooni ma min tottu mon kaalis, njehon ɓoggon jaaɓe ɗe, ngaron, min njeeya mon prix mo ngannduɗaa, ma won deux fois prix mo njeeyan ɗon waajiɓe ɓe. Dañon heen. Minen, dañon dutton kadi nawton ɗum. Minen fedde nde min ngara min daña heen. Kadi wonɓe intermédiaire en ɓe fof, jogiiɓe otooji mumen fof, njaha keɓa heen. Aɗa anndi ɗum noon, so a ƴeewi presque laabi tati ɗi fof, kaalis o yaltaani Fuuta. Woni jaaɗum ɓoggoy jaaɓe. Kamɓe addooɓe, kamɓe ko ɗoon ɓe ngoni. Onon heɓooɓe, so on peewi ko toon paarɗon. Ɗum ɗon ko ɗum avantage. Waktuuji men ne ndoga dartaaki, honorable. Ngarten tan koko yowiti hanki walla hecci hanki waɗi réceptionné deux ambulances. Holto ɗum ummori, holto ɗin ambulance payi rapidement? Eyyi, ɗin ambulance uji ko yettere Allah no feewi, ko miñi men woni le consul général du Sénégal à Paris, hono Amadou Diallo. Donc ne wayno kanko jokkodiri e organisme gooto, ne wiyee Gilbert Moujaber. Ɓeen mballiti yimɓe, o waɗi des démarches haa ɓe totti yimɓe ambulance uji ɗiɗi. Ne wayno ambulance uji ɗi ngari koye innde encore fedde nde mbiyeten ɗo jooni nde DSB, Dental Sukaaɓe Bokke Jalluɓe. O addi ɗum, min waɗi ɗum réceptionné de. Aussi, kala frais ji portuaire ɗi ngannduɗaa au niveau de la douane yoɓanooma, ko ministre men, ministre des finances et du budget waɗi ɗum. Donc ne wayno ambulance uji ɗi waɗi ma on njalti. Hanki wonno réception o. C'est-à-dire que normalement ko ministre o fonno ƴeftude caabi ɗi, totta ɗum association, association totta ɗum les comités de santé. Allah waɗi o alaano jot, o waɗi mi mandaté yo mi yaa mi waɗa mo remplace. Donc ɗum woni ko waɗi hanki ko, no wayno Pindi TV ari ɗon, donc waɗi vraiment couvrir événement o. No min ngari, vraiment min njetti ministre, min njetti aussi Amadou, min njetti aussi la fondation là, parce que ɓe pari wallude min e geɗe goɗɗe. Ambulance uji garɗi ɗi noon, comme no mbirumi ni, ko ambulance uji ɗiɗi. Eɗen nganndi hannde ambulance ko nafata. Donc heen gooto fayi ko wuro men ne wiyee Bokke Jalluɓe, goɗɗo o fayi ko wuro men ne wiyee Kawel Jalluɓe, c'est dans le département de, dans la région de Matam. Donc ambulance uji ɗiɗi ɗi fof ko ambulance uji ɗi ngannduɗaa koko mbaɗa équipé. Vraiment hamin cikki so ngari ma wat soulagé ɓe ngannduɗaa ɓe cellaani ɓe, ummaade point A faade point B, au moins au lieu kene ƴefta charrette aji walla ko wayi noon, en poti hannde waɗde ɗum dépassé. Machallah. Donc ɗum ɗo ari ko au bon moment. En tout cas yimɓe ene jaɓɓi ɗum, DSB ene jaɓɓi ɗum, les populations des deux villages là ne jaɓɓi ɗum, maɓe mbat heen hakke ko ɓe mbaawi mbele ɓe ndeeno oɗo matériel, ko matériel baɗɗo fayida. Noon, merci honorable. Mi yinno tan namdal gootal tan koko yewti e polémique gonɗo toon Assemblée nationale, hay so tawi onon mi yiyani, ça concerne tous les députés. Maanaam pooɗondiral e gulaali e ko wayi noon ɗen geɗe, aan hol ko kaalɗaa e ɓeen, ko waɗata ɗiɗon situation ngaji? Woni mbiɗa? Woni ko waɗata ko woni assemblée so dukkooli e ko wayi noon ɗen geɗe, parce que ñande nde jiyanooma haa ɗum waɗi à la une des journaux, ɗum ɗon hol ko yiyannde ma heen? Eyyi, c'est regrettable. Aɗa anndi assemblée noon heddii ko, il faut ko paamen. Assemblée ko yimɓe ɓe njiidaa ciirol ndenndi toon. Il y a l'opposition qui est là, qui s'oppose, il y a les membres, les députés de la mouvance présidentielle ne ngoni ɗo. Donc, ko heewi noon onon, surtout la presse là, ko poɗɗon anndude, kadi ko njiɗan etoɗon wittude, ko liggey député, c'est pas au niveau des plénières. Plénière ko nde ligga o, nde huunde defa haa ɓenndi, tan ne rotte. Mais c'est au niveau des commissions techniques. Hannde on a 14 commissions techniques. Kala ministère garɗo, walla kala projet de loi garɗo, koye commission ngaji technique liggete. So ɗum ɗo liggaama, ko ɗoon min mbaɗata des changements, walla ɗoon min kaalata kala ko min miiji, hamin ngooto toon, so taw jaɓaama, min njaɓa toon, nde min puɗɗo ɗum addude ga. Kono ko heewi heen, so a ƴeewi, les députés de l'opposition, eɓe keɗi ko kaalmi ko, wonno min jarana, min fenana hay gooto. Ko ɓuri heen heewde, feccere maɓɓe arata dans les commissions techniques. Walla kala garɗo, so on kaali une, deux, wiya miɗen fanma plénière. Pourquoi miɗen fanma plénière? Parce que onon ɗo onon toon. Donc onon addude jiiɓor tan wona opinion publique. Mais parce que ko ɗum ɓe njiɗi, en fin de compte, ko diversion ɓe mbatta. Woni waɗde feere. Aɗa anndi jooni minen hamin jogii loi wonde kala loi garɗo, so ne voté, il faut voter avant minuit. Donc kamɓe, ils font tout pour waɗde, eyyi, leeltinde ɗum, leeltinde ɗum haa, alors so minuit yoni tan hankadi, alaa e sago ruttete. Ɗum woni ko njiɗaa ko ɓe ƴatto. Te ko malheureusement, bon, Sénégal ɗo, yo njaafoɗon kam onon la presse, ɓuri heen, ɓurɗo waawde waɗde si ko ƴattotooɓe. Ko baɗoowo désinformation, ko baɗoowo fake news. Alors que yimɓe nanɗo ɓe ngannduɗaa, député nanɗo ne liggoo jamma e ñalawma, subaka e kikiiɗe, nana à l'Assemblée, koye ɓeen poɗɗon arde nganndon haqiiqa ko député o watta. Ko liggey muusɗo haa maayi. Min mbaaɗo nem, yimɓe mbaawi ɗum seeɗa, tous les jours je suis à l'Assemblée. Hay vacances parlementaires min ngoni. Mais chaque jour mbiɗen toon, je reçois, miɗe heɓa les doléances, miɗe ƴeewa. So Allah jaɓi, so ouverture session waɗi, holno darotoomi e ɗin doléances. Ko ɗum woni liggey amen. Mais ɗum on tinata, parce que min mbaɗantu, min njoddi ko yimɓe, radio alaa ɗon, télé alaa ɗon. Donc onon ne moƴƴi aussi mbatton hakkille wonde ɓeeɗo ko buzz tan ƴeewata, mais to banngal ngal liggey, eɓe pamɗi liggey mum mbaɗat toon. D'accord. Ɗum noon, honorable, min calmini, mbima ha sagol, inchallah. Allah jaarama, a jaarama. Merci beaucoup, yeeɓiyankooɓe Pindi TV. Ko ɗo min katta e mon ha sagol, inchallah. On jaarama, en jetti Mansour Sow to caméra, Ndeye Fatouma Sali, Madame Sall e Touré, on calminaama. Merci.